bandiraɓe tedduɓe, miijo fulɓe Fuuta Tooro e nder Fuuta Tooro tengti e hoɗɓe e Dande Maayo walla e Caangol ina gandi Caamaba hay sinno so tawi koye Tindi walla e Daari Dingire. Ko ɗum ɓe mbiyata joom maayo Guédé, mbiyata ɗum ko kumbi cehel walla kumbi sehel, baroɓe noddirta ɗum ko Dewut Baro. Mbaañ wiyata ɗum ko Taƴel Fatimata Jam, Jowol noddirta ɗum ko Jaddiri. Doondu ko Kumba Daññe, Sadel ko Mbewndi Sadel e ko nandi hen. Bandiraɓe tedduɓe, dartol ngol kadi kongol gotol e nder Fuuta fof. Waɗaji ɗi kadi ko gooti. Waɗaji ɗi koko wayno Koondi, Leeso Waaletengo, Fayande walla Barme, Ɓandu Meeru, ko ɗum woni waɗaji ɗi. Caggal ilo kala siltigi dañƴo gandal jawdi heɓingal koye kuumen e forforondu e cakkital Caamaba. Ko Caamaba wonani Gueno e dow laral leydi tiimi Kuumen. Kuumen woni gaynako halfinande en ko jawdi ndi wuro e kulle ladde fof. Kadi janginta silitigeɓe jogorɓe marode gandal jawdi, kulle diwe, mumon e weeyo. Bandiraɓe tedduɓe, no Caamaba ni Kuumen ko tagore kañumne hawnide sanne. Kuumen ina wiye, ma mbiyen no wiira, ɓurata darde cukalel. Ɓurata darde cukalel ngel duuɓi 4 fewde 7. Kuumen ala ɗo wonata. En wonay leɗɗe, ne wonay kaaƴe, en wonay baaɗe, ene wonay ndiyam e ko nandi hen. Kono bandiraɓe tedduɓe, so tawi ƴeewi kadi Kuumen feeñanta tan komo Allah rokki dokke timmuɗe to banggue gandal birnidi. Kuumen nawamo e nder ladde yewnde, jangguinamo ko foti jangguindemo ko. Caggal ɗum o wattinda e juuɗe forforondu joom suudu Kuumen timmitina jangde nde. ɗon hankkadi wona o wona silitigi timmuɗo gandu birnidi cafrowo ñawdowo. ni woni bandiraɓe, koye ngal jotodiral hakkude Caamaba Kuumen Pullo, Caamaba jibinta kayogol maayo, katane, fayande, cukalel mo hoore ndaw, faddude ndaw, mbeɗu, burgal, moori ganni, berti,
bafi ñaƴi e muggi e ko nandi hen. bandiraɓe ɓe weltade ɓiɓɓe fulɓandu diine ma fedde heblo sukaɓe afrique on beltanama no fewi kuuɓal eɗen coyno dow to ceerno men Mahamadou Gali e kabaruji mum en beltanima Abdoulaye Sarr mon dowɗo weltanama no fewi ko nonne kadi Ousmane Daouda Diallo eskey weltanama no fewi ko nonne kadi Salif Sako nan dow to weltanama no fewi Oumar Samba Sy ceerno men Aboubacry Ba joom juɓɓudi ko noon weltanama no fewi en mbayri ceerno men Yaya Adama Aw musidɗo men Abou Sem joom kabaruji kañumne ko noon weltanama no fewi Abdouli gorko mo Porzanti Aminata Siré Sall e Siraji Diallo eɓen dow to ɓe beltanama no fewi en beltanima kadi musidɗo men Abou Mbaye o weltanama no fewi ko nonne kadi banimen debbo mbayrinandemo no fewi Houleye Abbas o Farmata Demba Diew Bousorare Bousso Hawa Ka en beltanama no fewi ko nonne kadi Oumar Diallo bandiraɓe weltade ɓe fulɓandu diine ma en doyiɗo yewtere men ha wawtongo wongo so jomiraɗo haaji yon gone jaam. E Aboubacry Ba golle maɗa jooɗi peewi a weltanama no fewi no fewi en wayno namdal ma mbiɗa ko rewɓe resoɓe rewɓe bandu men so tawi a nani ene wiye rewɓe resoɓe rewɓe bandu men ko pullo o faggoto nayyi makko o wuura hen o wurna hen so tawi o yonti resde kadi ko jawdi ndi o ƴettata o teŋira debbo mo jogori resde o teŋeɗe koye nayyi he so debbo ari koye nayyi he wurata kamɓe foof ko hen ɓe goni ko hen ɓe naftorto ko ɗum waɗi wiyede rewɓe resoɓe rewɓe bandu men koɗi nayyi kono ko kanji gaddata rewɓe ɓe e nder galleji he a weltanama no fewi to batte inde nde ari koye koyɗe nayyi kam ene wayno mi alana ɗum gandal kono mbiɗa andi kam naggue kam waɗi ko koyɗe nayyi ene gasa wonde noon kamɓe nde ɓe janodiri e naggue nde ɓe mbiya ɗum de ne hawni gam waɗi ko koyɗe nayyi te enen mbaɗɗen ko koyɗe ɗiɗi ene gasa wonde taw ko noon ɗum noon a weltanama no fewi Seydi Ba ya wone jaam.